sadibu kamum yo miñirade mum kamum yo talibade mum kamum yo julwade mum nom tade gal sadibu Tadiyula diyautuno khadim rasul alomtino almudefuna labano Tomtima gal sadibu khair tu jodo melagut khair tu jodo lomtogul khair tu jodo gardagul Khalifa gal sadibu Kadim de yauti yom tanop Syekh Talibu ya lumtino Serenda fona labano Bamti magal sadibu Kamu yota libademu Yuride maunirademu Lumti kami nirademu Gagolla na disadibu Yauti sekun alwali Lumti kasiku inguli Kayetu mangibuli Lumti tagal sadibu Yadema Allah ardini Yadema Allah titini Bekamne Allah tantini Khalifa gal sadibu Alhamdulillah بشرى لقد نلنا المنى بذا هلال الظاهر وزارنا شهر الهنا الوافر أهلا به أهلا به أهلا به من زائر يا حسنه من قادم ويا له من زائر قد ساد عن مواسمي بالنور بدر ظاهر شهر رفيع قدره في أول وآخر قد هب أن نشره كالند في المباخر مرشع وشارق برائق الجواهر قدمت يا شهر ردا بالأنس والبشاعر فالدهر منك قد أتى في كل طرف نادر يجل عن مسارك في ذا الجمال باهر بمولده الوفاء يمن مبارك بمولده المبارك الوفاء يمن طاهر تبسم الدهر به بكل شهر ناظر كأنه من طيبه ينم العناعر من السماء إلى السماء لآلم الشراعر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe julɓe en jetti Allah o gokkuno en darade jammoro wan hikkande ñemboɗo ala goɗɗo bawɗo en waɗan si wona Allah en jetti Allah en to yimɓe oɗo jammoro wani Allah hokki en tawdede men en gandi goɗɗo bawaɗo en wala si wona Allah kono noon accu daro kono noon en juule joom oɗo jamma woni sallllahu alayhi wa sallam fottiti ko ɗon mbolo ene heewi yontaɓe rewɓe worɓe tedduɓe rewɓe worɓe kono noon jibinede joom oɗo jamma taki en ɗo fottidde holmo woni kamum joom bariyereje orɗe toɗo madina sallllahu alayhi wa sallam jiɗɗo rasulillahi wani joom Allah wino taha ya Muhammad walla ɗahe walla bah walla bah ya Muhammad
ما أنزلنا عليك القرآن يا محمد لتشقى يا محمد إلا تذكرة لمن يخشى يا محمد تنزيلا لمن خلق الأرض والسماوات الأولى يا محمد الرحمن على العرش استوى يا محمد له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما يا محمد وما تحت الشرع يا محمد الذي وإن تجهر بالقول يا محمد فإنه يعلم السر وأخفى ودع الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى يا محمد أنت عبدي وأنا ربكم نلا رجي أون غورك جبنا ولا جام ناوك جبنا دي حاولي كما رسول صلى الله عليه وسلم سلام على نور المنير البدا يا عبد المطلب في زهرك الكعب رسول صلى الله عليه وسلم اكيتي تالو موم عبد المطلب يعني ودي لير ام نوريس وني جومتانا وني كيودا دوري وني كيودا سمبه ببيلم جالي جام ولا ما اني بيجي تانو برد او ويندر من رسول الله هابوي من جبي عبد المطلب من ناتي عبد الله ابن عبد المطلب ولي سلات غورك جونتا لا نريد سداجي من ندالي مدينه لو يوم تاتي هبه دوم هبه دوم تشور هبه دوم كردلو كم عبد الله ابن عبد المطلب الحج مالك مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترد debbo joɗɗo jontaɗo cuɓaɗo labaɗo witte abdoullahi ibnu abdoul moutalib wiɗum temedere mola ngeeloɓe nani hay soko minute goto kedden mbilimi wona yaayu mouhammad ibnu abdoullahi wi allahu akbar harmi babu am wiɗo kotum ha to debbo e bedda wadde noon salamun ala nuuril muniru bada abdoullahi okka amatu bintu wahbin à l'âge de 18 ans duuɓi sappo e jeetati abdoullahi rumani amina ɓe mbadda lebbe ɗiɗi abdoullahi ɗanni woppiri caggal muɗum yehi ko wiyete sam yewtireni yasrib woni madinatul munawwara ari abwa nobbu fiyi ɗum ɗon abdoullahi yelta ɗo aminatu bintu wahbin ene woni gadi 15 ans ene neyi woni cawiiɗo hay gooto anndan jaawi reedo ƴuuɓi jaawi gaɓɓuɗe ƴuuɓi gide puccitaaki e sarari jeetiji kam hiɗe ilbahidi leera ndekete leer rasul sallllahu alayhi wa sallam cheikh sadou wiyete bi nuurihi idau ma fi lkawni wa awtiya ubabi shurra alawni jaba alayhi bilkhitabi walshuhud tafaddulan lada alqiyami walsujud ja'alahu imami ruslihi lkiram بمسجد الأقصى وفي كل مقام لعبد الله يعني عبد الله ليري أمة ليري والكلام سوف أراد من بعد ما قد خلا واو يقال لها ها أنت حملت بدر سيد الأمم آمنة دنيا بجيبه ولا دب تولة تنبيل بنري تنبيل الصعف tambele nefna tambele sittu jom ganwa tambele wattuwat ñaawal ay met to ni don tan kala daara dum noba dum gida dum saballe rasul sallallahu alaihi wasallam sintu balika shata ahina wulida khayru nabiyyin qad bada salla alayhi marhada fuaduhu bil hikmi de dum bamba et kewno wi nuru azimun qad yara به قصور قيصر من كان في أم القرى مكة خير الهرم شخصا وقت إيلاب الأمين قد شطأ نور المبين وارتجاء إيوان العين كسرى بإز أحمد يسيرك حتى تجلى وتحل نوره حتى تجلى نوره في عبد الإله العلي العالي إسقة النشاء يبذلن عوانا لأجل البهاء والجمال على جمالك ليك قال الملائكة أبواب السماء قد فتحت كذا الجنان ونور سمت في الإذن محمد إليه حق الأسماء Cheikh Sadou Abdoulaye Imam Cheikh Daoud
jibineede rasulillahi ko ɗum waɗi complique debbo si soriima ha wi a tolletima lewru mum wiyete ko esum debbo walla yaay mum walla ciiɗo mum woto woɗɗoyat hanki Aminata bintu Wahab ɓe ganda tollati ko lewre dari saha goto wiwide wuttulam ñama ngo ngoni seɗɗa ɓe mbi rewɓe ɓe Ummu Jamil en Ummu Khayri en Fahitatu en ngare taare ɗum so ɗum taarino joni joom mbanta ko gonnoon ndiga cuɓoyel ngel a soon ngari tukon ngel ɓe jooɗi ha ɓoye seeɗa ɓe gani dille ndillen nde suude he parfum uurɗo uuri mbe jalbi ndekete rewɓe aljanna ndimmi Allah wi Jibril yaltu yahdu asman naata nder aljanna piɗɗa bagaseji ɗe caasa muketaji ɗi caasa fotoyuji ɗi caasa kunnor aljanna jaaha lesdi caasa kunnoro caasa al asman o fahdaratil ardu wal asjaru fa yusamma al amu amul fathi wa rahma gorgolaaɓe ɓe ndari heɓe mbadda ndaraɗen so weliyani puken ngel Jibril waɗi direct welti 600 e capanɗe 6 wibje rewi aljanna jecci toon debbo biyeteɗo Asiyatu bintu Muzahim en Maryama bintu Imran ba alquran wino wo Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين من بيشب دولتي من ناتي سوريا والآمنة أمير عبد المطلب على جمالي في الشعب يوم زنا المختار قد هملت وقال سهيل بن عبد الله ذو وزمي من بيشب عند سوريا كان فانفقوا رسول الله كان يقول gorgolaaɓe ñoyni suudu ndu ɓe mbi rewɓe waɗeede rewɓe laaɓɓe heɓe ndaaraɗa ɗi rewɓe ɗiɗon ndaron jongoma ɓe ɓurina suudu saɗa jongoma ngo rewɓe aljanna alaji ma wi qad ra'at niswatun qad qulna asiyatun wa bintu imrana in atika al huru la taqi en uddi rasulillahi amma weko 2 minutes keddoɗe min taki ay haami ham aka neexoon ñu jox ma gàmmu ko ba fajar ndax ma mën a jaar ci Cheikh Ahmadou Ndiaye ki tax ñu jot ci neex Imam Cheikh daaw 2021 mbinoo me ko kuma laal baax ku laal ki ma laal baax dama laal Ahmadou ese han noon gaddumi ko neex hoɗon nganndimo woni neex ha neex Cheikh na Saf Saad woni neex waaye nag kattat ñu jot ci neex be war a neexlu ci neex di yëg ne neexlu gën a neexlu ci neex na suñu borom Cheikh Ahmadou Ndiaye Cheikh na Cheikh Saad Bou Abdoulaye boni haalano mun joyi Allah sallallahu alayhi wa sallam a wawa tungu kawa suuji mum kono wawa tungu kawa suuji Cheikh Saad Bou a haalata tan gacce ay Cheikh na Cheikh Saad Bou bakkaar mum kam Cheikh Saad Bou bakkaar mum walla bakkaar jeyaɗo muɗum Cheikh na Cheikh Saad Bou wiyeko disodiri Allah ɓe mbindantake wiyi ko baraji mum kadi Cheikh na Cheikh Saad Bou e yimɓe woni nduɗum ɓe jolidde o wi an Ahmad ibnu Hasan bun Madi ibnu Hasan ibnu Matali raisu nadi bi anna hasanati shérif tu'ta liman ahabbahum fa ni'mal mu'ta wa sayyi'ati ila man abghadahum ahanahu Allah biha wa hafada Cheikh Saad Bou windi tigi témoignage tigi seedeji moƴƴoji amen min tottiɗi taliban amen e yiɓɓe amen bakkatuji taliban amen e baktuji amen ɓen anɗe amen ɓe gañi taliban amen Cheikh Saad Bou ɓe mbi Cheikh Saad Bou hoko woni gara taliba ma wiyake taaluma rasulillahi rek wawat tefnel yowmal qiyama Cheikh Saad Bou Allah de ɗono tonno dow min muɗum mi wiyata ɗum waɗ wiyami ala wadde Allah shafi talamisi fi l akharibi وجد لهم بشاعر المتالب فاغفر لهم وبهم فاغفر لمن أحبهم يا ربنا كل ذنب en uddi Cheikh Saad Bou rasulillah Cheikh Ahmadou Ndiaye domin ɗo gasi abba ñawal Cheikh Ahmadou Ndiaye
jom lobbu bindel a hanga yimɓe ɓe jooɗi heɓe mbaɗa layam heɓe mbaɗa ñugol heɓe jeeya koɗo ƴoɗɗe ndeke dendel ɓorɓe ƴon ari ha mi anga so milliard uji maɗe investir e ndir wura wali Allah biyeteɗo Cheikh Ahmadou Ndiaye jombani liggo golle wona adul en waɗata welli ɗum ha maaye wiye koni o bonno golle yettotoɗo Allah wiye ko mbaɗɗa ko nde wura Cheikh Ahmadou Ndiaye aljannaji ɗiɗi homo hen welma wiya ko Allah winna Cheikh Cheikh Bou windi leetere e Cheikh Ahmadou Ndiaye nelaɗo de wiyani noon Aboubacry ñande Cheikh Sadbou wi Cheikh Ahmadou Ndiaye nelaɗo wiyani noon Aboubacry ɗum taki mbimi ɓe ƴogoynoɗege Cheikh Sadbou kala gaddunoɗo ƴogirguel ma ngel heewi ha ngel rufi e si ƴogorli e potani kono goto foof hebbañi Cheikh Sadbou wi hadihi risala walla hadihi lkitaba yuwajjihu ila muridi wa khalili wa habibi wa rafiqi fi ljanna Cheikh Sadbou neni winde kuɗolanmi suwada haajam ala e goɗɗo walla ala goɗɗo holno ndonimmi e talibam homo woni kamum sehilam homo woni kamum jewtijam aduno homo woni kamum omo nengodira biɗene darde ndin aljanna woni Cheikh Amadou Ndiaye kay yewta Cheikh Sadbou wi aljanna Cheikh Sadbou wi ɗum ko khalili wa rafiqi fi ljanna sehilam talibam Cheikh Ahmadou Ndiaye yewtitaɓe nder aljanna Cheikh Sadbou wi lingol ɗone uddiranmi hoɗimi salmin khalifatullah min woni Cheikh Amadou Ndiaye Cheikh Sadbou dow saaha goto wi kala mo ganduɗa min Cheikh Sadbou min ñonnuma hirna e funna e rewol tawan mumsa saabu hanti kam joni yewduya jomum subhanahu wa taala jimmi atlo ñama tawi baɓɓe kaɓi bagage goto foof haɓɓe ko jogori ko riddi dogorodi toon kala taliɓe gaɗa sikka si ari ma Cheikh Sadbou wi ɗum martaba masiɗi martaba kaye Cheikh Sadbou rangadiri talibaɓe watta ko visite arat o talib tekma junggo urno fooɗa ara o tekma junggo urno fooɗa hattolni ɗaɓo hattolni ngel gorol daɓɓe lenigel ɗo Cheikh Ahmadou Ndiaye o gorko daɓɓa ɓaleje bawɗo werɓe joom sayade joom tinde joom yeeso joom murgal joom la ilaha illallah o bawɗo werɓe ko Cheikh Moussa Sadbou kala mbo yeddi yahmin zat lamdala Cheikh Sadbou ene urno hande no tiino Cheikh Ahmadou Ndiaye jaggi tiino mum tagi tiino Cheikh Ahmadou Ndiaye urni yewti seeɗa wirti almodou goɗo taɓe kurfen latte ɓerde almodou he yewti tawi baɓɓe mi daw ko hawni ɓe mbi Cheikh ne ettoy Cheikh Sadbou wi o almudo mo ngari mi hattol nimi ɗum lappumi ɗum kurfen e ɓerde min Cheikh Sadbou fewni ɗum de kala mo pewnimi yewti bon de ko ore pewnima ha woni waliyo Allah esi ene heddete e nder ɓerde mum ko wiyete ko mangu fotina gabbe zarra e mangu pugguro ɗum kurfeñe ɓerde mangu o yani hanti wona tan ko wali Allah sima yiya aljanna kaye kala gonɗuɗo muɗum ɗum guittanoɓe mum wadde kurfeñe ɓe mbi ɗum Cheikh Ahmadou Ndiaye noon o wi Cheikh Ahmadou Ndiaye tagine ɗum ɓeɗe ɗum ɓuuco jiggol ngol yiɗimi de yiɗranima haydara si wona Allah en laaɗa mum e le rasulullah o gonɗo am taki meɗe ɗum ɓuuco belimi taso o barke Cheikh Ahmadou Ndiaye ɗum taki jiiɗa sirifeɓe gacca golle mumen gacca bagasuji mumen dogo gara mobbude heɓe taaro heɓe juura ɓesmi Cheikh Ahmadou Ndiaye so taaru men Cheikh Sadbou iɗi juurade Cheikh Ahmadou Ndiaye so ɗum yawti meɗe juuro ina woni Cheikh Ahmadou Ndiaye khalifa galle Cheikh Ahmadou Ndiaye meɗe ñaago Allah o terol asman mba dillani hay goto feeranam ngare portuye o koñ saabu asman o ko batol dillo on woni Allah jalla yo tehru amama o e dow hoore ilwoli Cheikh Ahmadou Ndiaye ha yeeso en juurima miñirɗe mum fof en juurima taaniɗo Cheikh Ahmadou Ndiaye fof en jaatiraɓe Cheikh Ahmadou Ndiaye e almuɗɓe Cheikh Ahmadou Ndiaye e jeɗɗo Cheikh Ahmadou Ndiaye e jeɗɗo Cheikh Ahmadou Ndiaye fof min juurima min jeni anda goɗɗo ismin ceerno goto joguimi woni Cheikh Ahmadou Ndiaye Allah goto joguimi woni Allah dewateɗo goɗɗo ala mi rewata bo wona on goto liggantoɗo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ceernam ko goto Cheikh Ahmadou Ndiaye surtout paye final ɗon foti kono noon Allah remi ɗum ko joni imam Cheikh Daouda mo sidaki Cheikh Ahmadou Ndiaye ñammo mbinon on ko anda kummelne Cheikh Daouda Ndiaye miiɗi o waare bisbu fanani e waare ni ko waaro wassalamu aleykum wa rahmatullah kamum yo miñirade mum kamum yo talibade mum kamum yo julliwade mum non tade galle Sadibou tagi yulade yawtuno khadim rasul alomtino
المدفون لابنو أمتي مقال سديبو خير توجد مهلاقون خير توجد لم تقول خير توجد قرداقون خليفة قال سديبو قدم ديوتي يوم تانوب شيخ غريبو يا نمتينو سرين دفون لابنو بمتي ما قال سديبو كميو يوتا لبادمو يرين دمون إرادمو لمتي كامل إرادمو لقل لنا دساديبو يوتي سيكون الوالي لمتي كاسيكو إلولي كايتو ما إلولي لمتي داقل ساديبو يا دما الله أرديني يا دما الله تديني بكمنا الله تنتيني خليفة قال